bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira moon en garti hannde e oɗo ñalawma alhamisa hawri ko 10 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi gonɗen oɗo saaha joni ko 8 heures kikiɗe ɗo e Cincinnati. ɗum noon hawrata ko toon to Jeudi Sénégal hawrata ko minuit, to Algérie hawrata ko 1 heure du matin, Paris hawrata ko 2 heures. ɗum noon toon to Pékin oɗo saaha joni ɓe goni ko 6 heures du matin. habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. titiri men ɓurɗi mawnude e oɗo journal puɗɗoɗen ko toon to États-Unis hono kamɓe Cour suprême ɓe mbaɗi ñawor hannde ko fati e oɗo nawnoɗo toon to El Salvador guittunoɗo toon to Maryland laamu Donald Trump waɗi peeje fof no artirimo ha hannde ene wayno ko kanko Donald Trump mo continue hannde e continde haare makko surtout ene wasa heɗade économiste uji ko kalata ɗum noon e konngol goto e wajureɓe makko biyeteɗo Peter Navarro o wi wonde wende ko ɓeeɗo ko wajureɓe ko kalata ko kañumen koye men ɓuuri yidde hulɓinde yimɓe Amérique naaɓe kono noon leydi ndi ngaalu muɗum ma artu e lawol. habaruji men international ma en jaaton to Sénégal hono kanko gardinoɗo conseil constitutionnel o sankima hannde kanko biyeteɗo Mamadou Badio Camara o sanki omo yaara duuɓi 97 ɗum noon ma en ƴeew kadi ko ɗum jogori wonande hono conseil constitutionnel e surtout e oɗo saaha nde kamɓe ko yimɓe jeeyaɓe e lundu nde ɓe duttini ɗaɓɓande maɓɓe fate conseil constitutionnel yo ƴeew oɗo loi votanoɗo toon ko patuɗe amnesty simo kamɓe Pastef ɓe gooti pour waylude oɗon loi. toon to Mauritanie ma en ƴeew kadi hono porte parole gouvernement Mauritanie ko haali ko fate oɗo crise gonɗo hakkude Algérie e Mali e ɗum noon hol position mo Mauritanie mo jogui hen. ma en mbawa kadi jokkodirde hannde e goto jaydiyankoɓe men wonɓe toon to Mauritanie toppitiɗo ko fate e coftal balli ɗum noon Tidiane Niang. ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal. ma en gartu detuji muɗum joni joni siftinde on tan ko hannde ko alhamisa hawri ko 10 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko musidɗo moon Amadou haaldata e moɗon. ma en ballodir e Tidiane Niang e journal he. ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare har min nadde habaruji donc habaru jaam gondaɗo ɗum noon futanki jaw bisimilla o. ɗuminiki kabaru jaam gondaɗo hono cankugol haabi Adama Sow cankiɗo hanki to jowol birnaɗo ñalawma hannde sanga 10 heures toon to jowol eɗen duwono joom galle makko hono Demba Bohum Sow ko noonne eɗen duwono Amadou Bohum Sow, Samba Bohum Sow, Ousmane Bohum Sow, Aminata Bohum Sow e Kadiata Bohum Sow ɓesgu jowol rewo e worgo Downdu Nouakchott wonɓe to Djinga e ko noonne eɗen duwono Aissata Bohum Sow e Aminata Demba Ba gonɗo to leydi France e dendagal bandiraɓe to mbawi wonde e dunde Baba Adama foof caggal jaltugol aduna kanko haabi Adama Sow cankiɗo hanki to jowol birnaɗo ñalawma hannde toon to jowol. yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo eɗen ñagonomre toon wonata foftorde makko. yettini communiqué o ko Amadou Bari animateur radio jowol sare taweteɗo to wuuro Nouakchott. Allahumma amin. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon no mbinoɗen ni hannde ko alhamis 10 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi. habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar puɗɗoɗen ko toon to États-Unis. habaruji men États-Unis guidoɗen ko décision gummiɗo to Cour suprême e ñalawma ɓe mbaɗi ñawore wonde ko ka gaddunoɗo maɓɓe wonnande oɗo nangganoɗo toon to Maryland biyeteɗo Pulaar Avril Garcia kañum nawnoɗo toon to El Salvador mo kamɓe kanko famille makko e kanko hoore makko e avocat ji makko kalmisino wi wonde ko nawedemo toon to Salvador wona hunde ɗoftinde lawol par ce que kanko jeeyaka e ɓeɗo ɗum noon ene wayno ɗum juge goto yamirino yontere ɓennude nde en wonde ko adi altini minuit kanko Pulaar yo laamu ngu ne foti artirdemo e États-Unis. ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump laamu makko waɗino appel toon to Cour suprême ene wayno ñande altini nde ene wayno wino wonde ko ittino ndeɗon yamirore donc e ñalawma en caggal nde kamɓe Cour suprême nde ɓe jokkodiri e avocat ji kanko Pulaar e kadi e joɗini ɓe toon laamu ngu ene wayno ko kamɓe Cour suprême non seulement ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ene wayno ko délai dokkanoɗo pour yo oɗo artu ene ɓenni kono noon ene wayno ko kamɓe Cour suprême ɓe jaaɓi kam foof wonde ko alay sago laamu Donald Trump ƴeewa peeje foof ɗe waɗi pour artiramo kanko oɗo Pulaar Avril Garcia nawaɗo toon to El Salvador taw no nawirani kadi wona kañum hoɗum ko toñanke. ɗum noon caggal de ñawore nde wadde hono goto e avocat ji makko kanko Avril Garcia biyeteɗo Andrew Rosman ene wayno wi wonde ko ene wayno ko hannde ko
hande ko galle kuule ene wayno gañima ɗum noon ne wayni ko ɗum no hankadi yontinde kanko Avril ko artira e États-Unis ko wonde fof ene wayno décision ƴeftaɗo toon to cour suprême o haalani hol délai mo ganduɗa enne kamɓe laamu ngu ɓe jogui pour artirdemo e États-Unis kono ene wayno ko ɓe mbi ko cour suprême yamiri ko kanko administration Donald Trump yo wat peeje fof ɗe waɗi o artiramo e leydi États-Unis kanko noon o nanggano ko toon to Maryland nanggano ko toon to Maryland e donc e ñawore adde juge gonɗo e appel yamirde wonde yo artir ko addi altini goto yimɓe avocat ji laamu gonnoɗo toon tawnoɗo jokkodiral mabɓe ñande aljuma o yeeso ɓennude ene wayno kañum hoore mum sekanoma sibabu nde ronki defandude position laamu ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗo hande cour suprême hande ƴefti ñawore mum wiide wonde ko kanko foti artirede États-Unis o nanggano kadi o nawano ko toon to Salvador ñande 15 lewru mars hitande ujunnaji 2025 kanko kadi o nawdano ko yimɓe hewɓe taw ko Venezuela nawaɓe toon oɗo saha joni toon to El Salvador kasoji muɗum mbiyaɗi ko ɓurɗi bonde e aduna nede yimɓe jeeyaɓe gon ɗeɗo polle waɗi boniyankoɓe habruji men hande to États-Unis ɗum nayi ko yaltiki hiiɗe hono hélicoptére goto o saami toon to maayo wiyetengo Hudson toon to New York e tugnade hande konngol gumigol toon to mairie mo New York ɓe mbi wonde hélicoptére wanno ko yimɓe jeegom kaɓe tato gonna hen hono kanko gardiɗo pompier ji toon to New York o e nder konguɗi ɗi haali ɓe keeɓi noddango wonde ko hélicoptére goto ne saami ko hedde 5h17 kihiɗe e ɗum noon ne wayno ko caggal muɗum nde ɓe garata hélicoptére o déjà henna kañum hoore mum won saami hande tugnade koɓe kaali mbi wonde ngoɗo maayo Hudson ko nokku mo ganduɗa henna kutoraɗo no fewi ɗum noon wonande ndiyam e wonande weeyo foof par ce que nokku o kadi ne waɗi hélicoptére uji kewɗi dewoji ɗon taw ɗiɗon hélicoptére uji won hen ko hélicoptére won hen majji taw ko touriste won hen majji kadi taw ko liggueyaji laamu ko wawi wonde fof ene wayno ɓeɗon jeegom foof ene wonde pilote kondirannoɗo hélicoptére en kam fof ɓe maayi ha hande hay sindo yimɓe joguiɓe karallagal ko fati e économie e nder leydi he walla e aduna kaali mbi wonde ko hay sindo ko kanko Donald Trump o walliti décision makko ñande alarba ɓennuɗo o ko fati en tarif ɓe mbi déjà ko bonnanno boni saabu ne wayno ko économie oɗo joni battande décision ngaji ɗi kanko Donald Trump ɗi ƴeftino koko continue jogorde bonnude leydi ndi e ɗum noon e wayno ala fof kadi ko fewnita ɗum ko ɗum waɗi hono kanko goto e conseil ji makko kanko Donald Trump biyeteɗo Peter Navarro noon ne wayno ko siftini ɗon kañum hoore mum meeɗi wonde e laamu makko kanko Donald Trump premier makko mandat e kañum hoore mum ene wayno ko conseiller makko oɗo saha joni ko fate e ngaalu wi wonde ko expert uji ɗi ko kalata ko ene wayno ko ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa jogorano wonde o wi wonde ko économie leydi ndi ma darto hay sinde woni oɗo saha joni signe uji kollaɗi ɗi ko signe uji ɗi moƴƴani o wi wonde ene wayno oɗo sahaji ko hullete ko ɗum jogorani wonde saabu économie leydi ndi ene heewi doole ene tiiɗi koko darto e kadi ko kala ko yani oɗo saha joni ma ummis ɗum ko kanko Peter Navarro haali ɗum o haali ɗum noon ko caggal nde jokkodiri e CNN o wi wonde ene wayno ko ɓeɗo économiste uji ko kala ko fof ne wayno ko kañumen koyemen goni funtude oɗo saha joni yimɓe heɗotoɓe ɗumen kono noon ngaalu leydi ndi koko joggori ummisade e koko jagori yaarude yeeso donc Donald Trump ko waɗata ko fof ko hunde nde ganduɗa jogorde wallude intérêt leydi États-Unis ha hande toon to Washington tugnade ko journal CNN bindeteɗo ko windi wonde ko kanko Donald Trump walla laamu makko eɓe continue hande ɗaminade hono kanko Jinping gardiɗo leydi Chine ma o noddu Donald Trump pour wadde négocier pour ƴewde peeje arrangement ji ko fati en guerre gonɗo hakkude mabɓe ko fati impôt ji douane ɗi kamɓe États-Unis kamɓe Chine ɓene poɗodira siftinde on tan ko ñande alarba ɓennuɗo nde hono kanko Donald Trump décision ngaji ɗi ƴeftino fawde impôt e kala produit ji gummotoɗo caggal leydi taw ko leyɗele international ene wayno fof dartini kene wona balɗe 90 kono haydi Chine ɗum noon ko Chine sibabu kañum hoore mum e nder ko addi oɗon ñalawma kañum hoore mum wino wonde ko produit ji gummotoɗo Amérique ɓeydini hen kañum hoore mum fereji ha yettima 84%. kanko Donald Trump ene wayno ko oɗon ñalawma wino wonde ko ɓeydo hen ha kanko de produit ji Chine natoɗo ɗo e États-Unis o ɓeydi ɗum kene wona 125%. ene wayno kadi ko kiiɗe hanki alarba
hono kamɓe Chine kadi ɓe mbi wonde ko kala produit ji Hollywood ɗum noon surtout ko wayno film uji gummotoɗi États-Unis taw ko consommateur uji muɗum ko toon to Chine ene wayno ko kamɓe Chine woni ɓe dartini han kadi ay produit goto narta toon toon to Chine. Kanko Donald Trump kadi e ñalawma o ɓeydi tarih mo wonno e fawde Chine o wi wonde ko joni oɗo saha joni ko kala ko itta ene adda e Chine ene nanne e États-Unis frais douane ɗe en ko fonno wonde 0 wonti joni 145%. ɗum ɗo fof noon e wiide mabɓe kamɓe toon to Maison Blanche koɓe ɗamini ko alay sago Chine kañum foti noddudeɓe pour wawa ƴewde yafnade wawa kadi ƴewde ko wiyete arrangement ji kono noon e wayno oɗo saha joni kamɓe chinois ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo ɓe gondaka ɗum chinois kañumen koye mbi wonde ko États-Unis ɓuuri jogade intérêt e kamɓe koye so tawi ɓuuri jogade intérêt kamɓe Chine ɓe neldi neɗɗo maɓɓe koolaɗo biyeteɗo Wang kañum worum jokkodiri e Marco Rubio kono ene wayno États-Unis wi wonde ko oɗon channel ko nelaɗo ono Xi Jinping wona neɗɗo mo ganduɗa ɓadiɗo no fewi cercle mo kanko gardiɗo leydi Chine mo woni donc won gueɗe ɗe wawa ƴeftude décision kadi e nder koɓe kaali ɓe mbi wonde ko pottital Marco Rubio wonno hakkude muɗum e oɗo Wang donc ene wayno ko rapport jaltuɗo haalde koɓe kaali ko ene wayno ko haalani gonga par ce que won ko Marco Rubio wi wonde koɓe kaali hen wona ɗum haalde makko kanko Wang ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ko poɗodiral woni hakkude Chine e kamɓe États-Unis surtout walla mbiyen hakkude kanko Donald Trump e kanko Xi Jinping ardiɓe ɗeɗo leyɗele États-Unis e leydi Chine goto maɓɓe fof ene wayno koko mawni kini wawa noddude goɗɗon kamɓe États-Unis ɓe mbi koɓe noddata donc kanko Donald Trump o noddata Xi Jinping kanko Xi Jinping ene wayno ko ala officiel garɗo biide wonde ko ma o jaɓi jokkodiral téléphone ene ummoto makko kanko Xi Jinping fati Donald Trump ɗeɗo leyɗele ɗiɗi biyeteɗe super power ko kañumen woni kaɓoje surtout ko fati e haare commercial hakkude Chine e États-Unis mais surtout e wonande aduna o habaruji men international toon to Sénégal ko ɓuri haalde hannde ene wayno ko cankogol hono kanko Mamadou Badio Camara ko kañum arduno conseil constitutionnel toon to Sénégal donc sankima hannde ñalawma alhamis o sankori ko duuɓi jeeɗiɗi kono ko ɓuri haalede cankogol makko ko surtout henno ko discours mo ƴeftuno ɗum noon ko ñande nde kanko Bassirou Diomaye Faye ñande o ƴeftata laamu toon to leydi Sénégal e nder haalluji ɗi o haali o defanni conseil constitutionnel o wi wonde ko eɓe continue haalde gonga taw kadi ɓe jaɓani pression ngaji bawɗi wonde foof kanko oɗo gardiɗo cour constitutionnel ñande ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi o wino wonde ko Bassirou Diomaye wonde ko suuɓa yo arde leydi ko cuɓugol ngol wawa yeddede e ɗum noon kadi ne wayno ko leydi Sénégal fof suuɓi ɗum e ɗum noon kadi yo faam wonde ko ɗum ɗo ko yidde leydi Sénégal e kañum hoore mum waylude laamu toon to Sénégal e waylude kadi yimɓe hol fotɓe laamade ɗum noon ko addude sukaɓe Bassirou Diomaye Faye yo faam wonde koyno wonno oɗo saha joni wonko fawe e balaɓe muɗum ko yakare leydi Sénégal fof e surtout ɓeɗo sukaɓe rewɓe worɓe taw kañumen koye men en jogui kañumen sukaɓe e ndewo men ɓuuri hewde men ko yidde dañde liggeyaji e yidde kadi dañde gurdam ɓeɗon sukaɓe en jarani ɗumen taccude maaji tawne maaya hen sahaji ko ɓuuri hewde way ɗum ɗo fof en wonde ɗum ɗo fawi koye balaɓe makko o ɓeydino kadi o wi wonde ko ene wayno ko o oɗo saha e oɗo heure joni mo ƴeftata laamu yo faam wonde ko ɗo e yeeso hawnaki ma gueɗe goɗɗe ngabbu ɗum ko rerɗude yidde ardade e rerɗude kadi yidde jogade doole e rerɗude kadi e yidde feccude leydi ndi ɗum noon yo faam wonde ko wawi arde fof yo siftor wonde ko junggo Allah woni ɗon ene wayno ko kañum kadi fewjata holno gurdam yimɓe Sénégal holno jogori waati e kanko kadi o haalino kadi o sakkiti ko haaldi kadi o wi wonde ko Bassirou Diomaye Faye yo faam surtout wonde ko ene wayno oɗo saha joni ko kañum renata démocratie Sénégal ko kañum renata kadi pelle ɗe ganduɗa gonɗe toon to Sénégal pelle patuɗe haqqeji e pelle patuɗe kadi e ndimagu no leydi Sénégal deƴirta ɗum ɗo foof ko makko fawi kanko Bassirou Diomaye Faye o ñaagui kadi yo Bassirou Diomaye Faye yo continue duwade kono yo Sénégal kañum hoore mum yo Allah dandu ɗum e gueɗe ɗe ganduɗa caɗele gonɗe aduna surtout henne tawde Sénégal jogorde jeeyede koye leyɗele surtout yonne pewnoji pétrole e pewnoji gaz e nder konngol ngol sakkiri o hen o wi ko teskiri ene wayno ko Sénégal meeɗani dañde crise institutionnel ɗum noon e oɗon saha tawde ko lewru avril haalano
e wayno ko o wi ko président Sénégal e gouvernement Sénégal e assemblée nationale kañumen fof ene wayno ko ene ɗoftino décision ngaji ɗi ganduɗa kamɓe conseil constitutionnel ɓe o meeɗante kadi crise institutionnel waɗi toon o siftiniti kadi e oɗon saaha wonno Bachir Diomaye Faye wonde ko électeur uji Sénégal pellital mumen kañumen mbawi suɓade ko kañumen mbawi kadi hutorade haqqeji mumen woota pour cuɓomo beela e ko kañumen kadi ne mbawi waylude woteji men so jii wonde laamu walla gueɗe ɗe ganduɗa pelle laamu ko wiyete justice e leydi Sénégal hutorama taw hutorama no fotani hutorede ko wawi wonde fof wayno kanko ɗo henna Mamadou Badio ene wayno sankima hande mo yaare duuɓi jeeɗiɗi ɗum noon cankagol makko kadi ari ko toon to assemblée nationale hono kamɓe jeeyaɓe opposition caggal nde ɓe kamɓe koye maɓɓe nde ɓe mbaɗi recours wonde toon to conseil constitutionnel surtout oɗo loi kaaleteɗo ko fate hen donc ene wayno koye tugnadi kadi habaruji gumi toon hono kanko Aissata Tall Sall président groupe parlementaire takku wallu e ndeɓe potte janiyankoɓe ɓe mbi wonde ko ene wayno ko à partir de hande kamɓene ɓe koɓe boycottoɓe liggueyaji assemblée nationale to ɗum noon ari ko caggal nde ko famano hande kamɓe député ji ɗi ɓe ponno fottude Ousmane Sonko ɗum noon ko wawde jabodirde mum walla namdodirde mum gueɗe parɗe laamu e surtout kadi ko ñande ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi hono kamɓe assemblée nationale ɓe voti toon loi wiyata loi interprétative ɗum noon ko loi ene wayno pirtowo amnesty baɗanoɗo toon nden e laamu Macky Sall loi amnesty mo Macky Sall kañum hoore mum propose no ko kañum oɗon loi kañum hoore mum wonno ha Ousmane Sonko e Bachir Diomaye Faye kañum fof jalti kaso ene wayno ko kamɓe parlementaire uji Pastef kamɓe fof ɓe voti toon to assemblée pour gonɗinɗo ɗon loi pour so tawi yettima e juuɗe makko kanko Bachir Diomaye Faye o abroge ɗum waɗa ɗum loi ɗum noon ene wayno ko kamɓe député ji ɗi kene wona nogas e joyyi député kamɓe fof ɓe ciññini ɓe mbi wonde ko ɓe mbaɗi appel toon to conseil constitutionnel pour yo ƴeew wonde ko oɗo loi lundiɗo constitution mo Sénégal saabu ko yimɓe Pastef tan interprété oɗo loi sibabude ko kañumen ɓuuri toon hewde kewendi ko wawi wonde fof hen wayno ko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ponno haaldude kanko Ousmane Sonko ko fate en soɓe pottino e makko hande toon to assemblée nationale kono noon e wiide mabɓe hono kanko gardiɗo assemblée nationale o El Hadji Malick e wiide mabɓe gardugol makko toon wayno ko laamu ngu tan jooɗana toon wona yimɓe opposition wona leydi Sénégal naɓe donc nde journaliste namdimo kanko Aissata Tall Sall holno foti juutendi boycottage moɓe jogui o wi gonde ko maɓe continue wadde liggueyaji mabɓe maɓe continue kadi représentude Sénégal naɓe suuɓiɓeɓe yoɓe gon député ji maɓe gartu kadi toon to assemblée nationale ɓe vote luwaji ɓe mbawa kadi haaldude e ministre uji laamu garɗo toon kono noon e wayno koɓe liggote ko e yimɓe député ji Pastef tawde assemblée nationale natti wonde assemblée représentude du peuple Sénégal ene wayno assemblée o jeeyi ɗum joni tan ko Pastef ko wawi wonde fof ɗum ko caɗele gonɗe oɗo saha joni ko jiiɗa ɗum ɗon cakkitoɗen ko toon to Sénégal ɗum noon tumnadi kadi habaruji ɗi kamɓe Sénéweb ndeɓe kaali noon kanko ancien président Macky Sall ene wayno o nomanoma jee e nder gardigu ndeɗo fedde wiyetede mo Ibrahim fedde kadi nde wona laamuyankore toppitinde ko fate surtout henna no laamirte e nder leyɗele Afrique hono kanko Macky Sall en wayno ko kanko nomono pour yo won jeeye conseil d' administration ndeɗon fedde donc waydi fof ko hono kanko Mimi Touré ko kanko yiɗi d' abord wadde réaction pour wiide wonde ko Macky Sall ala fof hankkadi fayide wiyede wonde ko kañum hoore mum ko leader poɗɗo nawede e ɗeɗo e gueɗe arto ɗum donc caggal muɗum en wayno textitama kene wona 56 neɗɗo kañumen koye men winduɓe wonde ko jeeyaɓe o ndeɗo fedde winduɓe lettere winduɓe signинɓe wi wonde ko kañumen koye men ene wayno ko jaɓani hono Macky Sall ko ɓuuri hewde mabɓe noon ko yimɓe ɓe ganduɗa hen taw ko liggotoɓe toon to IFAN walla wonɓe toon to université ji Cheikh Anta Diop ko ɓuuri hewde ko professeur uji walla ko yimɓe chercheur uji walla ko yimɓe ɓe ganduɗa haralleɓe ko fate en gueɗe ɗe jiida donc wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni hono kanko kamɓe opposition kadi e nder kadi kamɓe koye mabɓe jabol mabɓe ɗum ɗo foof ko wonde ene wayno ko laamu ngu kañum hoore mum natata e gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe en gueɗe ɗe ganduɗa ala ko nari ɗum e laamu saabu Macky Sall ko kamɓe bonni indi mum kono noon aduno e Sénégal naɓe ne gandi liggey muɗum no wayi ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo 56 neɗɗo ciññini oɗo kayit pour wiide wonde ko kamɓe koye mabɓe ɓe beltaki Macky Sall nomede ɗum e ndeɗo fedde nde ganduɗa wiyetede mo Ibrahim donc e wiide mabɓe ko ndeɗo fedde
sosirno ko toppitade ko fati no laamu moƴƴi wayata wawde kadi suɓade yimɓe laamiɓe toon to Afrique taw ko yimɓe responsable uji ɗum noon ko mbiyata leadership en ɗum woni ko nden fedde waɗa kono noon e wiide mabɓe tawde Macky Sall ƴeftede ɗum yo jeeye administration nde ɗo fedde e surtout yen tawde kañum hoore no ɓe wiide mabɓe ko neɗɗo mo ganduɗa en baɗɗo peeje contre démocratie toon to Sénégal kutoriɗo justice toon to Sénégal ɗeɗɗunoɗo toon ko wiyete jeyndiyankagal hadde haqqiji jeyndiyankoɓe e kañum hoore mum kadi ko dewnoɗo e kala yimɓe ganduɗa lundunoɓe ɗum en soko ɗumen sahaji gonɗi hakkude hitande ujunaji 2020 ha hitande ujunaji 2024 donc Macky Sall fotani addede ndeɗon fedde ɗum noon en wayno ha hande hono kamɓe ndeɗo fedde ko jiita e ɓeɗo winduɓe tan eɓe kewi ɓeɓe continue ha hande wiide Macky Sall ko kañum woni ɓuuri jogade crédibilité wonde jeeyede oɗo groupe administration ndeɗo fedde wiyetede Mo Ibrahima. Habaruji men toon to Mauritanie tugnadi kadi e kanko ministre porte parole gouvernement mo Mauritanie Hussein Meddou e nder nde konnguɗi ɗi o ƴefti nde o cekkondiri e jeyandiyankoɓe o wi wonde ko leydi Mauritanie walla laamu leydi Mauritanie ene watti haqqille muɗum e caɗele gonɗe hakkude Mali e oɗo saha joni ɗum noon e wiide makko caggal kadi nde o jaabi namde ko fate hol position Mauritanie ko fate oɗon crise o wi wonde ko ene wayno ko gouvernement mo leydi Mauritanie heɓani hay ɗaɓɓande wotere ummade goto e ɗiɗo partiji ɗi ɗum noon Algérie e Mali ko fate taw Mauritanie ne wawa wallude beele ko wiyete ne waɗa médiation hakkude mabɓe oy kono o wi wonde ene wayno ko région gonɗo moɓe Mauritanie e Mali e Algérie goni o ko région mo ganduɗa kewɗo caɗele taw caɗele ɗe kamɓe fof ɓe ndendi ko même caɗele ɓe jogui oɗo saha ene wayno ko ɓuuri wawde wallude goto fof tan ko yimɓe ndentina peeje ndentina kadi jogo anniya wawde réglude ɗeɗo caɗele gandaɗe siftin ɗon tan koye nder konngol walla e nder ɓatake gummiɗe toon to Abuja ɗum noon ko laamorde leydi Nigéria e kadi ko jonde gardigu CEDEAO eɓe jiiɗi oɗo saha joni ha Algérie e Mali haltidde leydi hutorade ko wawi wallude ɗumen e yaade guerre ɗum noon siftino ɗon tan ko Algérie e kañum e Mali e leyɗele gonduɗe e Mali ko wayno Niger e Burkina Faso oɗo saha joni goto men fof uddi ambassadeur uji mum gonnoɗe e ɗeɗo leyɗele ko sakkiti ko hono kamɓe Algérie ɓe nodditino yimɓe mabɓe wonnoɓe ambassadeur uji mabɓe wonnoɓe toon to Niger wonnoɓe toon ɓe Mali e kadi neɗɗo mabɓe moɓe jogorno suɓade pour jooɗoye toon de Burkina Faso ɗum ɗon hayti ɗum ɗo fof ko sibabunde kamɓe koyeɓe wasde ɓe weltade caggal nde Burkina Faso e Niger kañum hoore mum yentude e Mali nodditi jooɗaniɓe ɗumen toon to Algérie wiide ɓe ɗeɗon leyɗele wonde ko Algérie kañum hoore mum tooñi nde sammini drone mo kamɓe leydi Mali ɓe jogino taw oɗon drone Algérie weeyi koye weeyo muɗum kono ene wayno Mali nen continue ha hande wiide wonde ko drone o sammina koye weeyo Mali. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en jokkodir joni Tidiane Niang oro ken élément mo joguinen ko fati coftal ɓaɗo Tidiane Niang bisimilla. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare joni kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie pottitte championnat foot hitande ujunaji ɗe nogas nayyi hitande ujunaji ɗe nogas joyyi ñalawma janggo aljumani hawra 11 lewru avril hitande ujunaji ɗe nogas joyyi poule B 8e journée ñalawma janggo 15h GMT rindiaw ma hiwder kippu jingue 15h40 GMT silla ma hiwder kippu calgu 16h20 GMT dawlel ma jabbo kippu ganki jeeri 17h GMT falakome ma hiwder keydimɓe joro 17h40 GMT darol barka ma hiwder kippu tekan Pulaar ñalawma janggo 18h20 GMT Wending ma hiwder kippu Cide 19h GMT Haare Mbar ma hiwder kippu Bagudine 19h40 GMT Jowol ma hiwder kippu Sorimale 20h20 GMT Bogge Escale ma hiwder kippu Dubango hiwder Saket ñalawma janggo 21h GMT Mbagne ma hiwder kippu Sinthiane Diama jencude championnat mo leydi Mauritanie 3e division ñalawma hande ASC Valais kañum heɓi fortange yesso kippu Entente mo sabga taw ko logguiɗiɗi loggol gotol FC 12 kañum wawi hebde polgue yesso kippu Renaissance mo sabga logguiɗiɗi ndiga deuxième tour coupe président mo leydi Mauritanie ñalawma hande to stade Cheikh Boydi ASC Police kañum heɓi polgue yesso kippu GS mo Benisab taw ko logguiɗiɗi ndiga ASC Police yawti 3e tour coupe président mo leydi Mauritanie championnat mo leydi Mauritanie 2e division 7e journée jogori fuddade ko 14 avril so woni 16h30 GMT to stade mo Lixar kippu FC Zatar ma hiwder kippu Widad mo Arafat
jencuudi pottitte Europa League quart final ale ñalawma hannde kippu kilomètre kañum heeɓi polgue yeeso kippu Lazio taw ko lokkidiɗe ndiga. Lyon kañum jaɓino Manchester United kiwdiral ngal wawi gase ko ɗekki 2 partout. Rangers kañum hiwdirno Atletico Club kiwdiral ngal wawi gase ko ɗekki 0-0. Tottenham kañum jaɓino kippu Francfort kiwdiral ngal wawi gase ko ɗekki 1 partout. Guddiren kabaruji men cofsal balli jencuudi Ligue des Champions ñalawma hanki Paris Saint-Germain to Parc des Princes kañum heeɓi polgue yeeso kippu Aston Villa loggitete logol gotol. Barcelone ƴetti tabal mo ngal ngam qualifiade demi-final caggal polgue maɓe kikiɗe hanki yeeso kippu Dortmund logginayi ndiga. ñalawma hecci hanki Arsenal kañum hiwdirno kippu Real Madrid ko Arsenal wawno heɓde polgue loggitete ndiga. Inter do Milan kañum yeehi nder terrain Bayern Dominique fi ɗum loggidiɗe logol gotol. Kabaruji men cofsal balli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio to mbawi wonde fof. Tijane Nyanga jarama no fewi seydi Nyanga bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sar ko ɗum min jogono noon hannde habaruji e ɗemgal Pulaar ɗum hima en gartu janggo so Allah jaaɓi on jarama.